non tan fulbe ne ke wiide so tawi koyngal leelani woto hunu ko leel kadi kambe sukabe didi be hakkunde kalide kalissa e be jidindiri yidde mabbe non koko tengtini ha windere nde fawi hen gite mum wadde non so tawi yidde tengtini nden yidde foti ko tabitinede dum non ko dum tagi minnene bornade padam arde ha do wadde devoir am mairie do non cili didi mi hebani yide mo mi hebani yide ba makko mbimi non haadi ko non ko mi bino do mi artata do mbimi non haadi ko non alay sago mi yebbat koydam mi arta ha do onon jinnabe be goto e mon fof me kemmi wawdo huccindirde mi huccindira mum mi haala do mi haala do woni yidadam e yidande makko kanko kalitu ko kalista arta ton to galle to ne tawno demgal e nyire koddi jo e jo fof ene memoire ne tawno neddo na jakka demgal mom taw wona yidande mum neddo non wona kala ko di hebata koko bajjiri rokki dum koko don ko bamata ko non fulbe ke wiide kadi kala mona woba ene wofa dum non sonno ko sagam ka jinnaado makko kadi faaro debbo ko tewgal dacci ton mo o jodo e suudu makko o mo yidi gorko makko ne yidi mo na tawno tagi kam artude do hen wonde no min kaldi nyande nde o wi ko halaka wadi mo dépasser kanko jotti dum e juudi mum ko onon jinnaabe be ko gonga non kala biddo ko jibinaado te jibinaado kala no jogi jinnaado ko hayre doom ko bayre sa fergitima yene doom ngañoda so fergitima e ma tigirigi anene ko an gañoto dum non ko gonga o mo foti jettude gede makko fof wota dum jinnaado makko kono non ko kanko resoyte dum non ko dum wonno koydam ko dum wonno andiyam ko dum woni faandaram ne handirten yanna arde do joddade ma haalandema wonde hande do min ngoni do so min bela min biya so min gotima min kirtota ko so min kirtima min kasita ne tawno kalido hakkil mum woni tan koy kalista ko dum wonno hande koydam again Bismillah ma hana bida da fa ay ni fo wala dama ni fa ko be tembi ho boregal yarta awata adam tan dambi hana ko bida hada fo ma ha bismillah ma joda ay sawano min kam mi haasini wallahi mi tan jawonto mawdu be bismillah ma ko gonda do manam do ha alanden kum jindudo neddo goto waa yaada hay nokku dum tan ay amni be neddo goto waa yaada hay nokku min habsal ba ko arti france ko ton ngum min mi wisam bi mi dara mi reba ka sabata ran ka fe goriyeta ka dambita awadi moddi mi weltane ma bismillah ma hande kay kala ko kalda ko non e non bibe an hol ko gonda e dow an kam hol to biye woni yum mandar he so mi wi mo to biye woni alande wona yum mbiyen kala mi kay ko hala hule ada wi mi yum kay majjande hule mi yaltini dum ko bo mbiɗa ko ngala mi yaltinima kay i ko adde fole yewtere weli joom galle an woni holon to min dembude sikki aɗa foti andude mi woni sehil kalidou dijetou minen dendi jamuɗo an ko an noon ka jorɗo guite noon so tawi a yorano guite a joɗota ko ɗon aɗa araɗa haalnami haala ganduɗa kalidou e kala kalissa yo artuga imi jeeri faari jeeji ngol gaddam gila arti do faade galle he mi yando yumum e galle he mara kalidi kam ala jinnabe o jogi mara kalidi min dokkumi dum ko babba malla ko rawan dokkumi dum sonno ko mbabo min garantam kalidi dokkumi dum ko debbo dimo dokkumi dum mi hakka dum debbo piété te debbo dimo fieta kalidi dokkirmi dum debbo ko sababu ne ganduda gilgol biyam ngol ko dum dewmi ha dokkirmi kalidi debbo so mi rewi girgol biyam mi hokki kalidi debbo kalidi nango on debbo no feedum anada ara am do ganduda ada haalnami do ara iwi jeeri faati wal ardu kali odo gedda hoore an won holo
mbaɗɗa ɗon lonon ma elle diwaɗo France mo ala kayitaji ne artina haalnami ɗo kaɗo haal sinno ko sagam ka ɗon haala fof en durtata ko hen nde yoori guite onon sukaɓe joni noon onon sukaɓe joni noon oɗon ŋattolini oɗon joori guite haydara ganduɗa on kulani wadde on kessani wadde jarama kono noon min ala ko jiiɗa am kada yawro ham gila dow ha less kadi yumum kaalide gonɗo toon o yawahi kam min dokkumiɓe ko debbo so tawi ganduɗa ɓiyam suurima ari ɗo omo foti arde ɗo o haaldayam kono mon toon jooɗi mo lummini toon omo nula ono gawa tulan keccon kono yo gartama ɗo jawaɗon kam aɗa andi ko jimmi haalande mi anda ko dijje du mi anda ko dijje mi anda holko gonɗa ko mbaɗɗa ɗon guel ɗo bahil ma no bahil alkayda woni aɗa andi ko jimmi haalande ndewa ɗo lubra ham gallam mo tewto mi yiiɗo ɗo koyngal ma wona an cohlumi ɗo nena riwat kam jam min mbiɗa haalan maɗa fawrde men dande rewɗo an aɗa ngattulini de rewɗo lubram gallam mo ɗon jooɗi guite ha mayɗo ok ɗum noon wadde mi salmini ay mbiya mi salmini ni tan goriɗo ɓandegal tan sono dokkama rewɓe on mbawa jogade ko ɗon pijira tan oɗon pijira debbo ko noon heɓorto yasin alani min joom gallam o ko kittuɗo ko mettuɗo ƴiƴam yo welani ƴiƴam noon wonko heewi kadi o yiiɗa e galle makko mi yumman sa yi mi jaggimo ɗa woni ɗo balkon ɗiɗon ni ko yummani addi ɗum saabu neɗɗo kadi sa jiɗini addantuma hunde fof kono noon tawde joom galle o wi hiiɗe ko yo yaa accu mum o yeehi joom galle o wonko añi hen añi no arata nde goho o waynaki sinno ko tintinnoɗoma han so arima o jooɗo kono pina tan gara e galle janano tan mbaɗa jemet gara hayso ko saabu addimo ɗone ɗum foti waynade o tintini joom galle o eyyi ɗum woni lawol ɗum noon woni ko waɗani joom galle o kadi wi yo yah o yeehi refti hen jikku mo jogui o anño ko haade ɓiɓɓe makko changede ko ɗum addinimo forsude somi wimo yo acco wonɗo wiyama ala yo yah par ce que wona ɗum o changeat ɓiɓɓe makko te ko wi o changeat sukaɓe ko wallahi mi yi saabu Mamoudou somi darino ɗum ene andi yitere dartumi hooli Mamoudou ma Mamoudou mo ittara e ɓuuɓi wattatano e nangue kono gila ñande oɗo ley naati gallam Mamoudou somi wi ɓuuɓere ko sappo mbiɗa holluma an billahi wallahi yasin min de haalka yo rabɓe min guilaw ari min nene ko sababu Aïssa tan neɗɗo ko ɓiye tan addantuma ɓi janano mbimi ala caɗele ko wiyete no wowi ha ɓoy tan jimo fuɗɗi tan ɓallade yaram ƴettodire mum numéro naati ɗo yalti ɗo Zara wi tan ma oppe ma mbiɓe tan ko woni ay o sen jaltinani mo galle o koynen ɓeɗo ɗiɗo jogori yaltude min noon mbiɗa sikki min woni jeewo galle min kam aɗa mi futtinta gueɗe mbeɗe ndaara kam mi yeehi dartaka Matam guila e nden mbimo aɗan ko ɓuuri raɓɓide haala mooɓa ko fulɓe foti mbiyata ko mooɓ bagage ma luɓataka min noon guila ndew yaltuɗo cikkan ɗum to ɗo woni taala ko male ummino mbiɗa andi kam o hootani Bamako omona e nder wuuro he tan hiilo min hoora mi nani ɗum kono noon ko haaji kanko hen toon aɗan ko woni min komi keñi ɗum yeehi ko ɗum adduno kam aɗa noon hannde mi wona ñalla noon saabu an ko jiɗɗa koko e joni mami ar sol sonde jaɓi ne garta mami arta e moƴƴi taw ko yiɗi ay foti doucement noon guiɗo yasin Jeno, miɗo heeɗi de defte mbotande holni mbotade defte mbotande yalta holndin bottade mbimami min kay mi nani min ko holndin bottade ala e galle on defani hol defo ayi ɗo tolnimi ɗo hooram waƴani min waƴaka wonde ɗo meɗe defa ko gaddirnoɗa hiña Kumba defani Kumba qu'est-ce que c'est ça salaamaaleykum aleykum salam miñam tijanaati mi arti jooɗo
a defani mbottaade ala mi defani ko tawi ko heewi Tidiane nono min de mi fini mbawmi tan ko namdade dépense Dieynaba a totanimo dépense mi nana hen o wi o yiyani dépense o a totanimo kanko anda dépense to wonanno dépense to wonanno tan wonanno to ƴettanno ɗum ñande fof hay Kumba ala problème Tidiane o wi ko mbeɗa andi to dépense o faworno ñande fof min ko enen ne hoddi ana andirani mi tawde kalis ne jooɗi mi ƴetta mi ari mi tawi omo jooɗi mbimo mi Dieynaba dépense ha tampumi an gonɗo to sa jaabi momi kanko jaabi mama Dieynaba ey papa non Dieynaba ɗum ɗon noon fewani mo a fotinomo tottude dépense o sa tottimo koye o defa mais sa tottanimo koye o defata o tawata kaalis tan o jetta kaalis o o haali gonga non ko gonga haali miñam wala problème ko gonga o haali de wadde ko min woni e fenade tawde kanko woni haalowo gonga o min koye fenade bonni Dieynaba a wonani fenade mais sa tottanimo kaalis o o wata dem omo andi to kaalis o wonanno Tidiane omo andi to kaalis o wonanno Dieynaba yondal haala kasi gasat tay tawde min ko penowo joni kanko woni kaalowo gonga o Dieynaba haala ala on defani dacce min mi yaha restaurant mi soodo min ñaama waaw haala kay ala nde ko haali ɗum no soofi Dieynaba ni mi yaha restaurant ma bo yaade restaurant Mbada. Ça va? Aray jam. Yo wani lamna riset. Ule gilo yalti do dañane makko information. Ule de ko acimi. Enen fof. Parce que min debo mi noddana mo téléphone hebam mo. Mais il y a des moments qu'il wadi 2 ou 3 jours wa mo yabbe téléphone. An kay mara mien kam ko mara bi noir mien Aisha en fof. Ko wadi? Ule ko acimin de. Mien fof non acci. Ah wadi wacci won? Ah est ce que on a tawi ko yaltina galle Aisha en ko? O yaltina kadi? Atina. Min hure halano kam ko jaltina do? O yaltina ma. O wini kam jussude ko acci liggéeyo ko akol mo wino kam. O yaltina de. En fo acci men noir wadi men. Nagat ha ma hebata. D'accord. Wala comme nenam est ce wona dañani information neno wima sa dañode information tout mamour. Non non. D'accord. Moji. OK. Merci. an kam hande mi noddirtamo ni e indema ko gedda noddirtuma mi waddi boni jeedu te puis mami haalande gueɗel gotel ko hande woni lawolom cakkitingol arde ga hen ana tikki koy non on ko gandanɗa hoorema yoɗani moƴƴe neɗɗo ko tefede jaɓa mi andi jeedu a sikki ko laawol wonde kaaliɗo gila min mbadde ha joni wona téléphone o yaɓɓani koyɗe makko ari ha galla men o waɗani hay effort goto a sikki ɗum ɗon ko laawol eyi mami haalande gueɗel gotel kala nde jiiɗa tew wonko maayi kadi haala jooka laana hay goto haalata ɗum e ngoral maayo wonko gandanɗa hoorema ko an sakki ɗum ɓerde makko huɓɓi ko ɗum addinimo tigui rigui fiidemo hello huccidde neɗɗo wiide ɗum wonde yumma ko barowo neɗɗo hay goto yiiɗa wiyatno wona an wona min wona kanko wona goɗɗo wona goɗɗo tiɗum e jeedu a yimɓe so mbaddi tan ɓe peeɗa andi minen rewɓe min keewi haala a faami ko kalmi ko wona mi haalirani ɗum par ce que komi bonde walla kam jiɗɗo yennudem mi tekki mi haali komi fotani haalde mais o fotani fiide kam e ɗum ɗon neɗɗo fof no waɗa erreur
wadde noon sa andi neɗɗo fof ne waɗa erreur normalement aɗa andi wonɗo fuɗɗirema addinimo wadde ko waɗi ko ko ɗum noon fonno waccade ma garta joɗoɗa e suudu ma kala biyowo ma ya artu ha e nder suudu ma billahi yiiɗi ko pijira dewgal ma te mami haalane gueɗel gotel sa ɗacci ko ponnoɗa jaggude ma goɗɗo ar tigui rigui jagga ko poɗɗa jaggude mbiya sinno te ko sinno hanno boye lamaji kala ko jomum ko noon yiɗirno yara tan wona o yekkitan koyngal makko ari min mi yahata en plus ko mbinamami ko net wonani e juuɗam te sa wi a wonta arde mi jaggirtama ɗum a faami an ko mbaɗɗa fof mi jaggirtama ɗum konngol gotol fulɓe ne mbiya mo fitti ko wurdanno ma fotte ene yiiloyo wottuma kam haala on ɗon neɗɗo Ani heure joɗɗo an a honto jangga ha heure 2 heures et quelque mbaɗa jooɗi ɗo mbaɗa fatma yera gelli suɗɗade ma hedde min janggatma ɗo bien ko jam o ɓeti kam ɗo kay ay yero an ko batta ko ƴeew hen allah cukalel ngel woni ɗo a rewe mum hammin jeltini ɗum galle joni koto makko kirata ande ko walde heddere ma qu'est-ce qui se passe yero ana changé e état mo gonno a yurmay kam so woɗo fof nana sara rewɓe men an aɗa yaha ha oɗo heure yaram mbimi aɗa selli est ce que holko mbaɗata e ɗo hen ha oɗo heure mbaɗa yonta yontandam a arani ha oɗo heure joni salatu ɗottine ko haaju jabrinno noon an ko min jeewiɗa kono yewani ko yasin sinno ko yasin yontano oɗo heure a wontani ko min jawiɗano kono ko ɗo tawtani min mbaɗani an sansi manen mbaɗani min Zahra an sansi kiwo yihaɗi mum an sansi cani sa sansano mi sansata ok tattam caɗi hoɗi caɗi la ayde baba ko honda to jeyɗa ha oɗo heure ya toon tuwa toon hoore ma neɗoyɗa ɗo aɗatake suudu yiga sukaɓe yo galle o fotinan haala jamma kaɗo wawoto mbimami ɓuuro tamtinam mbimami haala jamma kaɗo wawa gila gonmi Zahra mi meeɗa haalde ma haala jamma donc ɓoddin suudu ndu mi udditani suudu ndu Zahra ototo mbimi mi udditani suudu ndu minna baba galle men Asamba Tere baba galle so waɗi ko fotani mi suuri mbimi mbimi ɗo ko jimmi weeñi ɓiye ɗo ko weeña he ɗo a walani ɗo so Allah jaɓi te haala kam mi wawa ɗum ani sa waɗi feere ha mbaɗo min bangi code sa waɗi feere ha mbaɗo min bangi code heɗum a wonta yiide mi jam mbimi wuttani suudu ndu ya walde an gardu 2 heures e garɗo so fajiri kañum fotiti an ka ɓaɗonaɗo gar bagge goɗɗo de ko nanne jam o ha yurmade kam an ka waxli ɗo bien qu'est ce qui se passe quel mustawiki ko an waxliti mbahlimi walla nana ko mbima ah ok min waxliti mbahlimi eyyi sa change mbimi changeat ok eyyi joni faɗa ono ganda ha o gandana seysa faɗam ɗo ete ko kalanmami ko waɗimi hakkille ma suudu ndu mi wona kawo jamma siki jegani gorko mi wonta ɗo wuro fo waɗa ala fo ana botude suudu nani watemi ma jeddu yiide mi ara mi waala hen tonka ya waɗo to mbeɗeɗa foof ayi ko mbaɗa prétexte ko ɗum ɗo jarani waɗde prétexte je ne wawata foof e dow reedu ma ɗum mboɗo faami somi haali mbiya a yurmani kam am somi yurmima aɗa andi somi yurmakima aɗa andi a yurmaki kam somi ittanima fodde aɗa andi somi ittanima fodde aɗa andi yero ƴeew oto nañɗam waɗa heewi bisimillahi rahmani rahim mbaɗa mooni allah to maɗa mbaɗa mooni allah to maɗa ko paka bimati mbaɗa mooni allah to maɗa mi fermani mbaɗa an mi haala joni jamma haala fiyam ni mbawɗa la ferme la naggam ɗum aɗa wawi ɗum ya bon an mawɗo kili fere mbaɗɗono maɗa e fuɗɗe lewitani ala ko esi ala ko holi
ñakul fayde Je te jure. Ma yiri yitu do jabara. Wa ya aduna fof. Ewa, je m'en fous de toi. Tu t'en fous? Oui. Oui. Tu t'en fous. N'oublie pas. Kawana na tan ko de kalle. Ya wala tambere da. Bimi ya warri. Ya faransa welam. Ana tampini tan wa ja o bello. Dara de ko kumba samba debba faati ni yoni boy. Bimi yonani.